Arramyu bi quwwatin. Ka lasli haala Arab, si innama qadhafa, al qadhfu ko bugorgol doole. Ɓen na qadhafa al hajara, o bugike hayre nden. Qadhafahu bi asan, o bugi mo sawru. Ko ɗum wonno lasli on. Summa stu'mila, refti ngol konngol ngol gollitira, fi ramyi bi zina wal liwati, bugagol zina ma bugagol luutiyankoyaagal. Bugorgol goɗɗo, bugagol e goɗɗo wonde o waɗi zina ma waɗi luutiyankoyaagal. Wa huwa muharramun bil kitabi was sunnati wal ijma'i. Ɗum le no harmina. Maana kansirgol goɗɗo ma bugagol mo zina ma luutiyankoyaagal, ɗum ɗo no harminira. Deftere Allah no tini ɗum no harmi. Sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no tini ɗum no harmi. Fottangol sahaabaaɓe ɓen kadi no holli wonde ɗum no harmi. Ko waɗi ɗum tuuninay e teddungal goɗɗo, ittay bote e makko, bonnay mo innde, waɗay haa yimɓe ñiddina mo, iññina mo, waɗay haa o heɓa ñakkooru. A nani ko mi nani? Kaari o, kaari ko fattuujo. Yo, min hari mi anndaa. Wo kaari waɗi zina. Bonna innde goɗɗo fes ko piiji ñidduɗi ɗi haanaaka waɗeede, mo bakiniraama e ɗum ɗon, haray teddungal makko ngal, haray teddungal ngal yewto ɗum. Ko ɗum waɗi ɗum haram. Qala ta'ala, Allah toowɗo on o wi'i ka deftere makko, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. والذين يرمون المحصنات، ɓen ɓe no bugoo, ɓe no bugoo rewɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, howiiɓe, rentiiɓe, ɓe bugoo ɓe wonde ɓe waɗii zina. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء، refti hara ɓe addaali kadi e hoore ko ɓe wowli ɗon kon, seedeeɓe nayo. Wonde ɓee, oo mo ɓe wi'i waɗi zina, ɓe addaali seedeeɓe nayo, o seeditanooɓe wonde o ko goonga, ko wowli kon oo ɗoo waɗi zina. Tawa ko rewɓe hiwiiɓe, saŋiiɓe, muhsanaat. Rewɓe ɓe anndiraaka waɗugol ɗum few, rewɓe rentiiɓe. Ndaar ko ɓe buumi, ɓe buumi ko ɓe waawi waɗde zina, ko ɓe ɓuri ɗuuɗde bonki, ko ɓe watta, ndaar ko tiggi ko, to ndaar ko ɗumanni ko, ko bonɗo ni, ko jeenoowo ni. Ɓe waɗooɓe ɗum ɗo, wowlooɓe ɗi konnguɗi, tawa ɓe addaali seedeeɓe nayo. Ko honɗum haanɗon ɓe waɗde? فاجلدوهم، foccee ɓe، 80 جلدة، loyru 80. Ɗo woni lette go'o. Ɓe wallinee ɓe foccee loyru 80. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Wota on jaɓan ɓe seede hannde kadi haa pooma. Woni ɗiɗi. وأولئك هم الفاسقون. Ɓee ɗoo ko ɓe woni faasiqiiɓe. Faasiqiiɓe ko bonɓe, ko yaltuɓe fayda e ɗoftaare. Yani lette tati. Ɗum ɗo fof ko ka aduna ga tan. هذه عقوبة القاذف العاجلة في الدنيا. Ɗum ɗo ko lette o tukkoowo, kansoowo on, yacciiɗe ɗen jooni jooni je ɗen ka aduna ɗo. الجلد، foccugol, foccegol, ورد شهادته، e bugitagol seedankaagal makko, kala ka o seedi, innama, ko hombo tawanoo ɗon? Hombo woni seede ma? Seede kaari e on foccanno firi noon, ɗaɓɓoy goɗɗo goo, on ɗon men jaɓata, konngol makko jaɓataake. An kadi da anndi. Kala ka o seedi no, min ɗo miɗo tawa, min ɗo haray. Wallahi min miɗo tawano. Ehe, an konngol ma ɗani. Tawola men few. E ɗum ɗo no hersini koy. Woni ɗiɗi, wa atibaruhu fasigan, e o taskegol ko o fasikiijo, naqisan, ɗuytiiɗo diina, safilan, joltuɗo ley. Idha lam yatub, idha lam yuthbit ma qala, si tawi o tabintinnaali ko o wowli ɗo ko. So addoyaali seedeɓe nayo, o tabintinni ko o wi oɗa waɗi ko, hara e ɗiɗo tati no jokkimo ka aduna ga. Wa amma uqubatuhu fil akhirati, amma lette makko ɗen ka laakhara, faqad bayyanaha Allahu ta'ala bi qawlihi, gonɗi Allah subhanahu wa ta'ala o ɓangini ɗen lette ɗon, o ɓanginiri ɗum konngol makko ka o wi, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Ɓe ɓe no bugoo sonnaaɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, welsindiiɓe e waɗgol ko boni, gomɗinɓe kadi, julɓe, e bugooɓe konnguɗi wonde ɓe waɗii zina, e hoore ɓe addaali seedeeɓe nayo. Lu'inu fi dunya wal akhirati, ɓen wowluɓe ɗum kansiɓe, ɓe huɗaama ka aduna wo ka laakhara wo goo. Wa lahum adhabun adhimun, hiɓe mari lette mawɗe ka laakhara. Honde? Yawma tashhadu alayhim, ñande seediti e hoore maɓɓe. Alsinatum, ɗenɗe maɓɓe ko ɓe wonno e wowlude ɓe kansa julɓe ɓen ko. Wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen seedito ko ɓe waɗayno e boneeji. Wa arjuluhum, e koyɗe maɓɓe ɗen, bima kanu ya'maluna, ko ɓe wonno ɓe gollayno kon fow, ɗum ɗo seedito, ɗenɗe ngal, ngal wowla, junngo ngon wowla, e koyngal ngal seedo. Yawma idin, nde ñande, yuwaffihimullahu, Allahu yoɓay ɓe haa timma. Diinahum, njoddi golle maɓɓe, alhaqqa, e hoore goonga tigi, ko woni goonga kon. Wa ya'lamuna, ɓe annda, anna Allaha, wonde Allah, huwa alhaqqul mubinu, kanko woni goongaajo ɓannguɗo feeñuɗo. Ɗum ɗo no hulɓini, yani, uqubatun ba'duha fawqa ba'd, lette fawandirɗe. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah maaki kañum kadi, fii rentingol en e ɗii, o maaki, "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqati," rentee, woɗɗitee, ijtanaba ko woɗɗitagol, woɗɗitee jeeɗiɗi halkayɗi ɗin. Ɗi jeeɗiɗi halkayɗi, aw baga ko halkugol. Aw baga yubigu mubigun, al mubigu. Halkooji ɗin jeɗɗi woɗɗitee ɗi nani. Wa adda minha, o linti e ɗin ɗon jeɗɗi, qadhfa al muhsanati al ghafilati al mu'minat. Tukkugol, kansirgol zina, rewɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, e rentiiɓe, welsindiiɓe waɗugol ko boni, gomɗinɓe kadi. Ɗum ɗo, sunna on holli wonde ɗum, ngol kansugol ɗon no harmi. Wa qad ajma'a al muslimuna, gomɗi julɓe ɓen fof fottani, ala tahrimi al qadhfi, harmugol ngol kansugol ɗo. Wa adduhu, ɓe konti ngol kansugol ɗo, ɓe wattidi ngol minal kaba'iri, ko e bakkatuji mawɗi ɗin, ɗum ɗo jeeya. Wa qad awjaba Allahu al hadda ar-radi'a ala al qadhfi, aw ala al qadhif. Gomɗi Allah waɗɗini hidde, yagginoore, donkinoore, ar-radi', rada'a ko yiltugol, ko haɗugol on tigi waɗugol ko ɗum ɗon. O waɗi hidde yagginayde, donkinayde fii ngol kansugol ɗo ma e hoore kansuɗo on. Fa ida qadhafa al mukallafu al mukhtaru, si tawi kansiri zina, Neɗɗo hellifaaɗo, tawa o suɓi kadi. Mukhtar, wonaa o doolaaɗo, kanko tun anniyani hoore makko wowli. O kansi muhsanan, saŋiiɗo. O kansiri mo bi zinan, waggol jeenugol, aw liwaatin ma waggol luutiyankoyaagal. Fa innahu, no oo ɗoo, yujladu, o piyete, 80 jaldatan, loyru 80. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka wi'i o aaya ɗoo, walladhina yarmuna al-muhsanati, ɓen ɓe no bugoo, no weddoo, maa no wowla. Ɓee ɗoo sonnaaɓe hiwiiɓe, howiiɓe, gomɗinɓe, rentiiɓe, bugooɓe zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, refti hara ɓe addaali kadi seedeeɓe nayo e hoore ko ɓe wowli ɗon kon, fajliduhum 80 jaldatan, piyee ɓe lewru 80. Wa ma'na al-ayati al-karimati, maana o aaya tedduɗo ɗoo, anna alladhina yaqdhifuna bi zina, ɓen ɓe no bugora zina on, al-muhsanati, sonnaaɓe reeniiɓe, saŋiiɓe, al-hara'ira, rimɓe, al-afa'if, al-afa'ifa, nefiniiɓe, rentiiɓe, afif, ko mo watta ko boni, hiwɗo hoore muɗum, al-ghafilati, welsindiiɓe e ɗii boneeji, ɓe hakkille maɓɓe alaa e ɗum kamɓe. Ɓe miijataa ɗum wurin, ɓe yiyataake ka ɗum woni fes. Ɓen ɓe no bugooɓe non zina, thumma lam ya'ti ha'ula'i al-qadhafatu, refti ɓee ɗoo non kansooɓe, ɓe addaali, al-qadhafatu ko jam'u qadhifin. Ɓee kansooɓe ɗoo ɓe addaali bi arba'ati shuhada'a, seedeeɓe nayo, ala ma ramuhunna bihi, ko ɓe bugii sonnaaɓe ɓen kon e muuɗum zina on, haray fajliduhum, foccee ɓee ɗoo wowluɓe ɗum, 80 jaldatan, lewru 80. Wala farqa, alaa ko sendi non seeda, bayna kawni al-maqdhufi dhakaran aw untha, hakkunde wonugol o kansaaɗo ɗoo, bugaaɗo e muuɗum zina on, o wonugol gorko maa wonugol debbo. Aaya on ko tuggi ko e sonnaajo. Kono si ko gorko men, si tawi kadi ko gorko rentiiɗo, hiwiiɗo, howiiɗo, ko on non on tigi bugii waɗi zina, ɗum ko gooto, ɗum kadi ko fajliduhum. Wani waawi wiide, walladhina yarmuna al-muhsinina thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, ko gooto. Yani, wasfu, hadha al-wasf laysa ikhtisasan, innama huwa min babi at-taghlib. Oo ɗoo sifa wi'ugol ko al-muhsanat, al-ghafilat, al-mu'minat. O wasfu ɗoo wonaa wi'ugol ñaawoore nden ko jon on sifa ɗon tun hertori. Ko addira o sifa ɗoo ko ɓay ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. Yani ko ɓuri ɗuuɗude ko kansete kon ko sonnaaɓe. Kansete fi zina ko sonnaaɓe. Nde wonnoo ko kamɓe fi acteur principal on fi zina on ko sonnaaɓe. Ko ɗum waɗi ka zina ko o wi'i, "Azzaniyatu wazzani", ko fuɗɗorde azzaniyatu wazzani. Ka nguyka, ƴawgol jatta jawle ɗen, ƴawaɗa cippo wujja, ɗon acteur principal on ko worɓe ɓen. Ko ɗon o fuɗɗori, "Wassariqu wassariqatu." Ɗo attoy, ɗo o wi ko worɓe ɓen tan. Gorko, gujjo gorko e gujjo debbo. Ɗa o wi jeenoowo debbo e jeenoowo gorko. Fuɗɗori rewɓe ɓen, puisque ko heewi kon, ko kamɓe ɗaɓɓitata, kamɓe provokata. No, nawndema, eni darura tan woni haraka. Kala ka zina waɗi ko sonnaajo on ɗaɓɓiti gorko. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, seeɗa daara ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko kamɓe ɗaɓɓitata. Ɗaɓɓitugol ngol no jogii nooneeji. Ɓornagol paro haa moƴƴa, yalta, rewa yeeso worɓe ɓen. Ko ɗaɓɓutugol non, ko memmingol. E alhaaliiji no anndirɗen non, weeɓitagol ngol, weeɓita piiji ko tawata gorko si yiɗi non tun, haray hakkille ɗen diwi hoore nden. Ko ɗum waɗi, si kamɓe ɓe tuggaa ɗo hondu, ɗum waɗi buy, Ko ɗum ɗo e wi'e gorko o waɗi zina, ko wiyete ko e gorko, si ɓay si innama, gorko si innama ko fattujo. Haray, no annda koy, debbo heɓata fattu gorko tawaaka. Kono haray ma'arra on fof, ma'arra on, ani hersa kan, gacce ɗen fof ko yiltitanto, tawa ko debbo heɓuɗo on ɗum. Ɓay no jiɓe ko hombo heɓini. Kono ko hombo heɓi, hombo jibini, on ka jiɓataake ka. Ɓe na jiwo kaare o reedi, min annda noon taw reedinɗo mo. O heɓiri ni, hombo heɓini mo, jiɓe, hombo heɓini mo. Kono kanko o jiɓataake ko hombo. Oɗan ronki annde de few. No waawi debbo ngara no anndi o suuɗa o fanka bude. Lande o wonde o piya haɓɓe, o piya ronka sara wolde de. Suuɗa ɗon. Ani no wakkili kañum ɓanndu mum lette, kono ɓay kanko haalduno kanko e saga tan yiɗata. O wulan, no nan, sakku o. Non, mi ƴettani ɗum gas. O, hay ɓe wari. Piye ɗon haɓɓe, piye haa ronke. No wolta. Ma no waawi hara o annda, parce que si tawi buyiidi e makko, si henndi ɗo o huutoray. Reedu yalti ɗon o anndata ko on. Hay so kanko woni wi ko kaari, wara won, wara o hotti tun. Ko ɗum waɗi ɗo aaya on tuggi ɗo e sonna ɓen naaji de mo kansi gorko kadi kansi mo sina haray ɗon wiyete jooni kanko tawaaka ɓay aaya on wowlaali fii worɓe kansi waaqi'ati. O wi, ko rewɓe ɓen hertina jantagol ɗo, sabu hertagol yanugol ngol. Al waaqi'a. Huunde wannde nden, sabu cippagol aaya on. Sabu cippagol aaya on, ɗen anndi ko gorko kansiri ɓeyngu muɗum, wonde o nanngidi mo e gorko. O ari ka Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, mi tawdi kaariijo e ɓeyngu am." Nelaaɗo maaki, "Addoy seedeeɓe nayo." O wi, "Honno? Mi addoya, mi, seedeeɓe nayo, ara ɓe yahi, ɓe jokki haaju maɓɓe." O wi, "Mi nanir noppi an ɗin, mi yiiri gite an ɗen." No wogay. Adday. Sinaa ɗum, haddun fi zahri. Lewru 80. Si a kansin. Ɓe adda seedeeɓe nayo. Wiya in Allah. Allah ɓay hiɗa anndi pellet mi kansaaɓe. Hiɗa anndi mi yi'i, mi nani kadi. Mi nani hito ngon, mi yiiri gite an ɗen. Golle ɗen. Few. Allah. Wota ɓeyngu an waɗe zina, ɓaawo ngon kadi focce. No dandana ɓaawo ngon kam bete. O artoyi, Nelaaɗo maaki, Allah addi solution. Jooni ko yo won. Si tawi a wakkilike wondugol se, wondugol, wondooje ɗen nayi, aray gasi. Ɓay sabu, aaya on tippagol on ko sonnaaɓe ɗum wiyetee waaqi'atu ayni, e aaya on tuggi ɗo e sonnaaɓe ɓen, kono ɗum tindinaa wonde si ko gorko on tigi kansi, haray wonde ɗon kan o laawike. Wa li anna qadhfa nisaa'i ashna'u wa aghlabu. E sabu kadi, kansugol sonnaaɓe ɓen ko ɗum ɓuri kaanude, kono ko ɗum kadi ɓuri ɗuuɗude. Ko sabu ɗum sonnaaɓe ɓen wowlaa ɗo, tugga e maɓɓe, fii yo taggo e enen worɓe ɓen kadi, en fof. Wa innama stahaqqa al-qadhifu hadhihi al-uqubata, anndu ko oo ɗoo kansuɗo kansirɗo zina ɗoo, tukkirɗo zina, ko o foddiri e ɗee lette ɗoo, stahaqqa, ko farlori hoore makko ɗee lette ɗoo, o foddi e majje, o jojjidi e majje, siyanatan, ko sabu reenugol hiwgol, li a'radil muslimina, teddule julɓe ɓen, ani tadnis, gay tuuningol. Si tawi jooni goɗɗo, monanto goɗɗo o innama, an ko pattuujo. Jam waalo tallo. Ma on tigi inna goɗɗo, o kaari, ko hari ko waɗo zina. O waɗi zina. Min miɗo anndi o waɗi zina. Miɗo anndi on ko jeenoo. Miɗo anndi. Ɗum jam waalo tallo. Teddungal yimɓe ɓen, ngal bone. Ird. Ni dignité on bone. Jooni non ɗee lette ɗoo, ɗe farla e hoore o ɓe kansooɓe ɗum, fii si goɗɗo kansi ɗum, hidde on waɗaama hoore makko, fof ko yaggani. Hee, anndi hannde men tawa haa kaari waɗa huunde kaari. Ko fii on ɗum? Ko haddu gasi, o kansi woɓɓe o ɓe waɗi zina. Ko lewru 80 ɓe focci mo ɗon. Enen mo woni ɗum ngal ɗenngal mum nani. O wi, "Wa li ajli kaffi al alsuni an hadhihi al alfadhi al qadirati," sabu kadi surugol ɗenɗe ɗen, jogitagol ɗenɗe ɗen, al abriyai, ino tuunina teddungal yimɓe hisuɓe ɓe waɗa, ɓe woña, ɓe hibba. Kansira on tigi tun fino moni, monanii mo, fii bonnugol mo innde tun, mettina mo ƴiiƴan. Wa siyanatan lil mujtama'i al islami an shuyu'i al fahishati fihi. E hiwgol reenugol siyana, ko hiwgol reena e ngal dental lislaamuyankowal, communauté musulman on, communauté julɓe ɓen. Kay saakitagol ɗii piiji ñidduɗi, boneeji konnguɗi bonɗi hakkunde jamaa on. Ko ɗum ɗoo ɗe lette waɗana. Ko fii fanɗingol, ƴeewataa fes. Kono ko fanɗingol ɗum ɗoo wowlegol e hoore yimɓe ɓen. Al muhsanu alladhi yajibu al haddu bi qadhfihi. O wi o saŋiiɗo mo tawata no waɗɗo hiddegol sabu kansugol ɗum, bugagol ɗum zina, on bo woni on, maanaa kanseteeɗo, kansire zina, tawa kansuɗo on lette no jokki mo. Ko hombo woni oo ɗoo? Huwa al hurru al muslimu al aqilu al afifu alladhi yujami'u misluhu. Hino shartiji ɗin ɗoo. Kanseteeɗo, kansire zina. Tawa kansuɗo on lette jokkay mo, yo taw hara o mo o wowli ɗum ko dimo. Yaltiiɗo mo wonaa dimo. Ko mo wonaa dimo on tigi kansiri ɗum, hay so o yagginte kono na hidde. Ɗo goo. Ɗiɗi, almuslim yo wonu julɗo. Si ko keefeero on tigi wowli ɗum, keeferaagal ngal no ɓuri ɗum ɗa e wonde duguloyaagal. Tati on, al aqil, yo tawata ko marɗo hakkil. Si ko feetuɗo on tigi inni, o feetuɗo ɗo waɗi zina. Masalan, feetuɗo alaa fayda ko hiwa, alaa teddungal ko hiwa. Nayi on, al afif, yo taw hara ko rentiiɗo de. Si tawi himo anndira ɗum, si tawi ko gorko, himo anndira yiidegol e rewɓe, ƴetta rewɓe o yaada e muɗum ka hôtelji, ma o yaada e muɗum e cuuɗi, yeetee mo, yani si, naala ina, he, si goɗɗo wowli ɗum, ina, he, on, an, a annda on no waɗa ɓuri ɗum. Ma si ko debbo kadi, o anndaama himo yaha naata ka, kañum tun e gorko, kamɓe tun ɓe naata e suudu, ɓe omba baafe. Oɗo mo wii ɗum, taɓan on tigi fotaa wowlude. Konngol ngol inna o waɗi zina, on tigi yi'aali. Kono haray hatta wadde so on tigi wowli ɗum, haray o mara, hay so o mari bakkaatu, kono o waɗataake hidde. Mo waawno yagginireede goɗɗum ngo, kono na fii piigol mo lewru 80. Woni ne jowa ɗum ɗum, alladhi yujami'u mithluhu, mo tawata wano o sifa o, emo waawi yiidude e sonnaajo. Si tawi jooni ko mayraaɗo, fof no anndi ko mayraaɗo. Anndaama ɗum tabiti, fof saakiti ɗum ɗon no annda. Debbo mo o ƴetti o, ko lewru wono tawa no yehi. O ƴetta kadi on no gaya. Inne ko on no waɗi? O marata hoɗo. Fof annda. Mo wi on ɗon waɗi zina, on tigi hiddetaake. Ko waɗi? Foore non o fenay. Aya, an kadi a fenay. O, hay o jombanaama o addi o gaynata. Wiya o waɗi zina. Ah, ko a fenoowo. O anndi ma arra o yiltitike e makko kanko wowluɗo. Ma anndaama, masalan, jooni o waɗanooma opération tuubu man ittanooma neeɓi. Waɗino problème, cancer nanngino tuubu man, masalan, ma goɗɗum goo waɗi opération ɗum ittaama, o jogaaki tuubu, o jogaaki haala. Si goɗɗo wi on no waɗi zina, yimɓe ina moodi a fenay, o mara ko waɗira zina. Te haala on ko yiwino. A yejjiti o naɓanooma to Bangkok ko ɓeytino ɗum. Sifo wano ɗum. Ko noon kadi si ko paykun, Si ko paykun kadi mo hellifaaka, si ko on non on tigi wi'i waɗi zina, ɗum kadi on tigi iddataake. Maana, an yakuna hurran, musliman, aqilan, balighan, afifan, yujami'u mithluhu, yani lahu alatu aljima. Ko ɗum ɗo, ɗiɗo shartiji jeego. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd o wi'i, ittafaqu, ɓe fotti kamɓe karamokooɓe ɓen, ala anna min shurutil maqdhufi, no jeyaa e shartiji kansaaɗo on, fii yo kansuɗo on waɗe hidde, an yajtami'a fihi khamsatu awsafin, nde sifaaji jowi timmata e makko, hawtata e makko. Albulugh, kellefiya, wal hurriya, e ndimankaaku, wal afaf, e rentagol nefino, wal islam, e lislaam, wa an yakuna ma'ahu alatu zina, e nde tawata himo jogii aala hun jeenirkun kun. Ko heddii ɗo, o wowlaali, tele bee tawee toon, an yakuna aqilan, taw ko haqqilɗo. Fa in inharama min hadhihi al awsafi wasfun, si tawi tufike ma boni e ɗi sifaaji ɗo tulti, sifa on gootol, lam yajibil haddu, haray hidde waɗɗaaki. Ɗum wawi noon yaggingol, o yaggine. Wa haddul qadhfi haqqun lil maqdhufi. Hidde o kansunɗo, hidde kansunɗo, hidde on ko haqqe kansaaɗo on. Ko haqqe makko, parce que ko kanko innde mum boni. Yasqutu bi afwihi, hidde nden no fukko sabu yaafagol kanko kansaaɗo on. Kansaaɗo on so yaafike haray gasi, ko haqqe makko. Wala yuqamu illa bi talabihi. Hidde on kadi ñinnataake e hoore kansuɗo on, sinaa hara kanko kansaaɗo on o ɗaɓɓi. O wi'i, "Ha, min non mi muññaaki, miɗo faalaa yo yagginanam mo." Fa ida afa al maqdhufu anil qadhifi, si tawi kansaaɗo on yaafike kansuɗo on, saqata haddu anhu, haray hidde on fukkike e hoore kansuɗo on. Walakinahu yu'azzaru bima yarda'uhu an tamadi fi al-qadhfi al-muharrami. Ko woni tun, ko woni tun o yagginte, walakinahu yu'azzar, kono o yagginte, ta'zir, bima yarda'uhu, kono donkina mo, e haɗa mo an tamadi, e jokkugol, ɓe innata jooñagol, to ko ɓe innata jooñagol, enen wiɗen, no Faransi wiyata kontingol, wonno jokkutugol, duumo, fil qadhfi, e kansugol, al muharrami, harminangol, al mutawa'adi alayhi, kambaangol fii muuɗum, kambirana bil la'ni, kuddi, wal adhabil alim, e lette muusuɗe. Jooni, si tawi kansaaɗo on inni non min mi accee ɗon, mi yaafike. Gasi, en watta mo hidde. Kono, laamu ngun no haani nanngugol, ƴettugol mo ɗo ina jooni, bon men sokoyte balɗe 10. Jooni ko fii honɗum? Fii wota fillito ɗum. Maa taw woɓɓe goo inna, ɓay jaka mo kansi o yaafete. A, kañum kadi, accita ɗenngal mum ngal. E mo haani, honde wonde ɗum wowltaake. Ɗum ɗo ko haqqe, hannde ko ɗum ɓe innata ko, ɓe inna al haqqul am. Haqqe fii fow. Maanaa jooni wonugol yimɓe ɓen fow tawa no hisi ka wonkiiji mum, ka jawdi mum, ka teddungal mum, ɗum ko huunde ɗaɓɓaande. Jawwu am, ɗum ɗo ko maanaa ko haqqe général. Jooni noon, si goɗɗo bonnaama, kanko o yaafike, heddike jooni haqqe fii jamaa on fow. Ɗum ɗon ko laamu ngun jeyi. Laamu ngun no waawi yagginde on tigi inna ɗon, donc gasi kanko yaafike, wono jooni fii wota wattoy ɗum kadi ñannde goo, maa ta yimɓe goo ñemmbe ko waɗɗaa ɗoo ko ɓe men waɗe huunde kaari. Kono naa yo hewtine hidde. Yaggingol ngol naa yo hewtine lewru 90. Mo waawi foccere lewru 15, lewru 20, lewru 30, 40. Ɗum noon fof. Haa yeeso, kono timmutu 80. Qala Sheikhul Islam Ibnu Taymiyata, oɗo o maaki rahimahullah, la yuhaddu al-qadhifu illa bi talabi ijma'an. O wi, kansuɗo on, tukkuɗo on, o hiddataake sinaa hara ko ɗaɓɓugol. Maanaa hara kansaaɗo on, o ɗaɓɓi, o ɗaɓɓiri wonde yo yottane. O wi ɗum ɗo no fottana. Intaha, ko ɗo haala makko on hatti. Wa man qazafa ghaiban, mo kansi mo alaa ɗon, lam yuhadda, o hiddataake hatta yahdura al maqdhufu, haa tuma kansaaɗo on ari, wa yutalibu, o ɗaɓɓa non on tumaati ñinneede hidde nden e hoore kansuɗo mo on. Aw tasbutu mutalabatuhu bidhalika fi ghaibatihi. Ma tabita o ɗaɓɓugol yo oya waɗe hidde ka o wirni ɗon. O nodda e téléphone, o inna, "He, mi yaafaaki de, na, mi nani o wiinan ko mi fattuujo. Ana jooni ko Lislaam wii kon yo waɗe, miɗo faalaa yo waɗanan mo ɗum." Ma o winnda kaydi o adda. Ma o nula goɗɗo o waɗa seedeeɓe. Ɓen ara o yottina seedeeɓe ɓen seedito. Lanni. Kono si naa ɗum, si on tigi kansii mo e ɓaawo makko, ko en habbu haa o yaara. Inna kaari de wiyen huunde kaari e ɓaawo ma. Meɗen jogii seedeeɓe. Ko honɗum wiiɗaa? So en ni gasi mi yaafi. Teppu. So wi, "Ah, awa, jooni haray, ko Lislaam wii ko ngaray, miɗo faalaa yo waɗanan ɗum." O wi, "Wa alfazul qadfi tanqasimu ila qismayn." Imo fotno e addugol kadi shartiiji fii kansuɗo on. Mo anndi o addi ɗo shartiiji kansaaɗo on. Ko yo wonu tawa ko dimo, ko o julɗo, ko o hellifaaɗo, ko o jon haqqille, ko o rentiiɗo, emo jogii aala hun ko waɗirtee zina. Kansuɗo on non, est-ce que kansuɗo wo kansuɗo watta hidde? O'o. Kansuɗo on kadi, yo taw hara ko hellifaaɗo. Si ko paykun jooni suka, mo hellifaaka, mo duuɓi 10, wi'i goɗɗo, "An ko a fattuujo, ma a waɗii zina," o hiddetaake. Sabu honɗum? Aɗa maaki, "Rufi al qalam an thalathatin, wa dhakara minhum as-sabi hatta yablugha." Yo taw arde ko jon haqqille. Si feetuɗo kansi goɗɗo, ɗum ɗon kadi, o hiddetaake. Maanaa, yo won hellifaaɗo, o wona jon haqqille. An yakuna mukhtaran, yo taw hara kadi kanko suɓani hoore makko woowi. Wonaa wiide ko goɗɗo ƴetti finkaari inni, innu ko ari ko fattude, sinaa ɗum e warete jooni. Si tawi ko ɗum ɗon o wowliri, ɗum ɗon hara yani o nanngataake. Yo taw kadi hara o kansugol ngol ko neɗɗo bi aynihi o kansi. So o wii tun e leñol fof, kaari en, ɓen ko fattuɓe. Ɗon ɗon ma arra ala, ɗon o kansataake, o hiddataake. Sifa ɗum ɗo, ɗum ɗo ɓe timma e kansuɗo on kadi si hidde waɗe e non. Ko Allah gasa o wowlu. Wa alfadul qadfi tanqasimu ila qismayn. Konnguɗi kansirɗi ɗin ka zina no waɗi pecce ɗiɗi, no sendi pecce ɗiɗi. Alfadun sarihatun la tahtamilu ghayra qadfi. Konnguɗi laaɓuɗi pos, ɗi jogaaki ma'ana goo sinaa kansugol tun. Ɗin ɗon ɗi huutortaake sinaa kansirgol goɗɗo zina. Wal minhu tafsiruhu bi ghayri qadfi. Jaɓantaake wowlugol konngol ɗon, so o firiri ɗum hara wonaa kansugol o faandi. So o wii on tigi, "An ko a jeenoowo." Ko honɗum faandaa ɗum? No, ko mi faandi, an ko a fijidayɗo e sonnaaɓe. Maa ko an ko mi faandi, ani ko a heewɗo samakala. Wonaa zina mi faandi. La, la, konngol jeenoowo zina, la yahtamilu ghayra zina. Wa alfadu kinayati, e konnguɗi soowooreeji, tahtamilu qadfa wa ghayrahu, no ronndii heen maana kansirgol zina, no waawi firreede kadi goɗɗum goo ko wonaa kansirgol zina. Fa iza fassara bi ghayri qadfi qubila minhu. Si tawii on tigi o firiri ɗum kanko wowluɗo on konngol ngol, ko wonaa kansugol, o jaɓante. So o wii jooni, an ko a haylotooɗo. Haylotooɗo, no firta wonde ko waɗoowo zina, no firta wonde ko hewɗo jindugol, jooɗotaako nokku gootum. Wa alayhi, si tawi o wi min, non, non, min zina de mi faandi. Min ko mi heewi jindugol, a yahay fotta e makko ɗo, yaha fotta e makko ɗo, yaha fotta e makko ɗo. Tawi, halas. Min jaɓanii. O wi, fal alfaazu as-sarihatu, konnguɗi feeñuɗi ɗin, mislu qawlihi, wano konngol makko so wi, ya zani, ko an yo jeenoowo, ya luutiyi, ko an yo luutiyankoojo, ya aahir, ko gootum, ko an yo jeenoowo, yeeyoowo hoore mum. Ɗum ɗiɗo konnguɗi. O wi, non, min mi faandaaki dey kansirgol mo zina. O jaɓantaake few. Puisque konngol ngol huutortaake sinaa ɗum ɗon tun. Wa kinayatu mislu ya qahbatu. Wa so on tigi inni jooni, o wi'a mo ya qahbatu, ya fajiratu. Qahba, ani ko bonɗo, an yo bonɗo, an ko a bonɗo. Ya fajira. Fo qahba, fajira fat ko gootum. Konnguɗi heewi kon ko ɗi huutortee, kono ɗi huutortee kadi haranaa ɗum. Ya khabithatu, an soɓɓa, an ko a soɓuɗo. Soɓe on no waawi wonde a loottaako, a wujjoto soɓe ko wayta on. Fa idha qala al-qadhifu, si tawi kansuɗo on o wi'i, aradtu bil qahbati annaha tatasanna'u lil fujuri. O wi jooni ko mi faandi e qahba ɗo, ko yani o préparanto fii bonki, o yani o paranto fii bonugol. O mooroto fii worɓe jananɓe, o makiyoto fii worɓe jananɓe, ko ɗum. Aw qala aradtu bil fajirati annaha mukhalifatun li zawjiha fima ta'atuhu fihi. Ma so wi, an ko a bonɗo. Min, a nanngidiraani goɗɗo. Non, non, ko mi faandi, a alaa ɗoftaade moodi maa, a alaa waɗande moodi maa ko waɗɗi maa, ya waɗan moodi maa ko. Yo takkoroy ɗo, min ne gasi. Ɓay konngol ngol na feeñugol, bonki no ɗuuɗi façon. Wa aradtu bil tabi'i. Ani o wi'a jooni, so wi goɗɗo, an ka soɓuɗo. Honɗum faandaa soɓe, soɓugol honɗum faandaa? No tagudi makko ni, jikku makko no boni, jikku makko no soɓi. Ɗo, oɗo, ko firi ɗo ko, qubila minhu hadha tafsir, ngo firo ɗo o jaɓante mo. Walam yajib alayhi haddun, haray waɗɗaaki mo hiddeede. Li anna lafdahu yahtamil, sabu konngol ngol o wowli ngol no waawi ƴettude kon ko o firi ɗon. No waawi ƴettugol kansugol, kansugol zina, no waawi kadi ko o firiɗaa kon, konngol ngol no yaaraɗaa, no yaaraɗaa. Wal hududu tudra'u bi shubuhati. Keeri ɗin ɗi pottinirte jilɓayeeji ɗi nannduɗi ɗin. Si tawi ndaaraale, si tawi ndaaraale on arii ɗon, haray ko yo pottini hidde nden. Wa idha qadhafa jama'atan, si on tigi kansi jama, la yutasawwaru minhum zina, tawa haqqille ƴettaako, imaginataako ɓen no fof waɗay zina. Haqqille ƴettaako nde ɓen no fof waɗay zina. Aw qadhafa ahla baladi, ma o kansi yimɓe leydi fof, saare fof, hoɗo fof, misiide fof, préfecture fof, hein, région fof, lam yuhadda, o hiddataake. Wa innama yu'azzaru bi dhalika, anndu ko o yagginde tun fii ɗum ɗon. O watte lette seeɗa, ɓanndu no wulne seeɗa, ma rewe ka jiifa. Li annahu maqtu'un bi kadhibihi, sabu no fellita, no fellita o fene. Ayo jooni yimɓe leñol fof ko on tigi pelletaare ko fenaande, no toon ɓe jeenata. Ayni yimɓe saare fof, ɓen fof, ɓe ko jeenooɓe ɗum. No anndaa no ɗum ɓe jeenata. O wi, "Fala ara alayhim bi dhalika," haray gacce, hersa alaa e maɓɓe ɗum ɗon. Ɓe yimɓe fof ina, an ko fenoowo. Ɓen ɓe fof, ngol leñol fof, anndaa kaari e yimɓe moƴƴuɓe ɗumanniiɓe. Ɓay tun yimɓe fennii mo, hannde kadi hersa alaa e wowlaaɓe ɓen. Wa innama yu'azzaru li ajli tajannubi hadhihi al-alfadh al-qabihati wash-shata'imi al-badhi'ati. Anndu ko yagginirte ko fii woɗɗitagol ɗi konnguɗi ka e nde yennoore e ñiddunde, badi, ko boni ko ñiddi, ko kaani konnguɗi, yani hara hoyreeji karafaaji hulɓiniiɗi. Wa dhalika, ɗum ɗo wowlugol ɗin konnguɗi, ma'siyatun, ko geddi, ko yeddugol Allah. Yajibu ta'dibuhu alayha, no waɗɗii mo haray no waɗɗii ne'ugol mo e hoore ɗum ɗo, yaggingol mo ɗii ɗo. Mais konngol ngol tun taw, hay bi gaddi nadar jooni wongol konngol ko goonga, yani tuttugol ɗin karafaaji. Waɗoowo huunde kaari. Tintini sifagol zina on tigi. Ɗum ɗon no hulɓini, haray ko konnguɗi kaanuɗi, ɗum ko yeddugol Allah non. Walaw lam yutalibu ahadun minhum. Hay si ɓee ɗoo non ɓe o kansi, hay gooto maɓɓe ɗaɓɓaali yo waɗe hidde, kono haray ko e haqqe État on yaggingol mo fii ɗi konnguɗi yo ɗi accu. Wa man qadhafa nabiyyan min al anbiya'i, mo kansi non annabiijo e annabaaɓe ɓen, kansirii mo zina, kafara, o woni keefeero. Certes, hakko annabaaɓe ɓen e enen luttuɓe ɓen ordinaire ɓen nayi goo. Li anna dhalika riddatun anil islam, sabu ɗum ko yaltugol kal islam. Annabaaɓe ɓen ko yo ɓe gomɗine, ɓe goongine, ko hoolaaɓe, ko nunɗuɓe, ko feewuɓe, ko moƴƴuɓe. Si on tigi wi'oy gooto e maɓɓe waɗi zina, haray on tigi yaltii diina. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وقذف نساء النبي صلى الله عليه وسلم كقذفه. Ciyaaru ndu jentito ɗo moƴƴi. Ibnu Taymiya o maaki, kansugol tukkugol sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, inna ɓe waɗi zina, no wa'i wa kansugol mo kanko tigi inna o waɗi zina. Subhanallah, ma'adallah. Ay, كقذف النبي صلى الله عليه وسلم في الحكم بردة القاذف, no wa'i wa kansi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam zina ka ñaawoore, e ñaawugol wonde haray on tigi yaltii diina. Taban, hay enen, sonnaajo ma ɓurɗa yiɗude. Si goɗɗo, ko mi hewti on ɗo, wo hara hewti. Haray telen ka teddungal, haray hewtima an kadi. وقال الشيخ في القاذف إذا تاب قبل علم المقذوف هل تصح توبته؟ Cheikh Islam Ibn Taymiya, o wi'i kadi fii o kansuɗo. O kansuɗo, si o tuubi, ko adii mo o kansi on anndugol. Taw si tuubu makko on jaɓete, o kansa goɗɗo en, on ko waɗoowo zina. Ado o yaha nantude ɗum, o tuuba. Astagfirullah, tuubi. He, ko mi wonnono kon jaka mi kansu mo nani. Ma mi kansu mo, mi annda mi wowlu tun. Allah yaafala. Est-ce que tuubu yo jaɓete? So o yaha anndoyi ɗum o inni eyo, jaka no wowluɗa min fiya tuubi. Haray hatta miɗo lanndi ɗo ko Lislaam wi'i ya waɗe ko ya waɗe. O wi'i, الأشبه أنه يختلف باختلاف الناس. O wi'i ko ɓuri nanndugol kon e haqiiqa, ko wonde ɗum ɗon no luutondira, no yimɓe ɓe luutondiri, no ñaawoore nden. وقال أكثر العلماء, karama ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe maaki, إن علم به المقذوف لم تصح توبته. Si tawoyi ñande goo يوم من الأيام, kansaaɗo mo anndi fii o tuubi ado ɗum ɗon, ɗum ɗon haray استغفر. O toranoo mo kansi on Allah yo Allah yaafo mo, o du'anoo mo, o toranoo mo Allah yo Allah yaafo mo. Maanaa o wi'i, karama ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe wi'i, si on tigi kansii mo, luttiri non o yaha anndaali. Si on kansuɗo on tuubi, tuubi on jaɓete. Haray ko honno o watta non, ɓay ko haqqee goɗɗum. Ko yo torano mo Allah, o du'anoo mo. O hiddataake yo yagge. Ko anndiraaɗo yawagol yimɓe, kansa yimɓe nii tun, wowla ɗenngal makko no accitii tun, himo yenna tun, himo kansa tun. Oo ɗoo, so o kansoyii goɗɗo, o tuubi, ado oya anndude, oya anndoyi ɗum, hatta o waɗe hidde nden. Ɗum ɓe ko wowɗo. Ko wowɗo. La'alla ɗum ɗoo ɓuri nanondirde e qawaidu sharia. O intaha har Cheikh Islam Ibn Taymiya kan ko ɗoo ko hatti. Wa min hada, ko e ɗum ɗo, yatabayyanu lana, ɓanganta en, khataru lisani, e kulaleeji ɗenngal, maanaa dangereux ɗenngal, tanaaji ɗenngal, albala'uuji ko ɗenngal jogii ko. Wa ma yatarattabu ala alfazihi min mu'akhadhatin, e ko rewonirta non e konnguɗi yaltooji ka ɗenngal ɗin, immorde e nanngalle, mu'akhadha ko nanngitirte, ko on tigi leptirte, maanaa ɓe inna yu'akhadhu bi qawlihi. So on tigi wowli, tawi o hendoto coggu ko wowli ɗon kon, lette ko wowli kon, ɗum wiyete mu'akhadha. Ɗum ɗo anndini en wonde ngal ɗenngal, ngal no rondi tanaaji si tawi ngal huutoraama ka boni. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, gonɗi sallallahu alaihi wasallam maaki, fi anndingol en, si tawi joom maggal jogitaaki ngal moƴƴi, o maaki, wa hal yakubbu nnasa, enen no hippoya yimɓe ɓen, kabba ko hippugol. Wano miran Muusa ƴetti ɗum, a hippi ko ndof, ede kabbahu. Ɓe inna in kabba, aɗa ina on. Kon hippike, ko woni ton kon hippi. Yaani no hippoya yimɓe ɓen, finnaari ka nder yiite, ala wujuhi, hippira ɓe geese maɓɓe ɗen, ɓe guuse ɓe bugoy ka yiite. No waɗa ɗum illa hasaidu alsinatihim, sina hara ko, sina coñateeri ɗenɗe maɓɓe ɗen, sina ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗi addani ɓe, wa'ani ɓe, addani ɓe ko. E maana, sa yimɓe ɓen yawmal qiyama no hippee, guusiree geese ɗen, bugoyee ka yiite, talando ko honɗum defi ɓe ɗum, ko defi ɓe ɗum, ko ɗenɗe maɓɓe ɗen ko addani ɓe kon, ko ɗenngal ngal ko soñi kon, soñateeri ɗenngal ngal hasaidu. Maana ko résultat, ko ɗenngal ngal bonni kon, ko ɗum defi ɓe ɗum. Ɗenngal tere neɗɗo ɗen fof, tere ɗen fof, feeñuɗe ɗen, ko ɓuri nafude ko ɗenngal, ko ɓuri lorude ko ɗenngal. Ɗum goɗɗo e hokkama en, lanni mo o inni o, o wi ko honɗum o nangi ɗenngal ngal. O wi awa. O wi tere ma ɗen fof ko honɗum ɓurɗo añude, o nangi kadi ɗenngal ngal. Ngal ɗenngal, ɗen anndi kalimatu tawhiidi ko ɗo rewata. Mawningol Allah, insinanogol Allah, toragol Allah, janngol Qur'aan, juulgol e Nelaaɗo, ɗum ɗo fof ko ɗenngal ɗo rewata. Ko moƴƴinta hakkunde yimɓe, ngal ɗenngal no waawi taw hara hakkunde yimɓe ɗum ɓe hollidirta mboddi. Ngal ɗenngal ferto ɗum moƴƴintinna, wuja nebban haa ta ɓe hirbondira. Kono e ngal waawi kadi tawa no hiɓe jogondirnoo ni, neene gooto, baaba gooto, ngal ara ngal sora ɗon, pottina haa mo bee tawa, holla tawa e mbo. Ɓe nganndi tan maaki. Qad yatakallamu al-insanu bi kalimatin la yulqi laha bala fi sakhati llahi wa yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. No hulɓini. Wa qala ta'ala, Allah to ɗon wi, "Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Yaltata lafaza, sortagol. Sortata ko konngol iwa hakkunde e bagakenkeeje ɗen, ɗenngal ngal bugol ngol, konngol ngol yalta. Illa ladayhi, sinaano ka makko ɗon, raqibun, aynuɗo, atid, neeɓuɗo. Wonɗo ɗon gila neeɓi, on ɗon gila ka on tigi hellifaa, imo wondi e makko ɗon. Kala konnguli ko on tigi wowli kon fof, ko winndetee ɗum. Si ko moƴƴi, o winndane. Si ko ko boni, winnda e hoore makko. Fa yajibu alal insan, no waɗɗi neɗɗo on, an yahfada lisanahu, nde o reenata ɗenngal makko ngal. O hiwa ngal, o jogoo ngal, sinaano ngal jogoto mo. Wa yazina alfadahu, o peesa Konnguɗi ɗenngal ngal, ko ɗi bugotoo, ko ɗenngal ngal bugotoo kon, o peesa ɗum tawa. O ndaara, ene, no moƴƴani mi ka moƴƴanaali. Moƴƴi yo mi wowlu. Moƴƴa, yo mi mar ɗum nder ga. Ɓe nganndi no sallallahu alaihi wasallam maaki, "رحم الله امرأ تكلم فسلم، فغنم، أو سكت فسلم." رحم الله امرأ تكلم فغنم، أو سكت فسلم. Yo Allah yurmin neɗɗo mo tawata so wowli o heɓay nafoore ko wowli kon, o tonoto ko wowli kon, heɓa baraaji. Maa ɗum so tawii so wowli ɗum ko tana wonata o fanka, o hisa. ويسدد أقواله, o fewna konnguɗi makko ɗin, o huula. Ɗum ɗo, si mi wowli ɗum ɗo, haray ko naforani mi. No neɗɗo saddara, no neɗɗo eɓɓitani fellugol ma fampagol, ndir e ko o faala henndaade ko, konngol ɗin kadi ko noon o haani huulirde. وزن الكلام إذا نطقت فلا تكن ثرثارة في كل واد تخطب. Ni peesu konnguɗi maa ɗin si a wowlay. Wota won tun jaru jaruujo. Kala ka tummbondiraa, ko fof yo heɗa ɗum. Moƴƴa. قال الله تعالى, Alla toon o wi'i kadi fahin, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Hey, ko onon yo julɓe gomɗinɓe, hulee Alla. Wowlon konngol feewungol, ko faandaa e konngol feewungol ɗo, ko konngol hawrondingol e sawaabu. Yo Alla warsuku en konnguɗi hawrondinɗi e sawaaba. O waɗa en reenuɓe ɗenɗe men ɗen, hiwɓe konnguɗi men ɗin, tawa ko wowlten kon ko ko heɓeten nafoore muɗum, ko tawata en heɓata nafoore mum ko hara en fankay. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Goɗɗo lanndii ɗo, o wi'i jooni, e wi'i mo kansi neɗɗo gooto, o wi'i ka oo ɗo waɗi zina. O fotta ɗum 80. Jooni mo kansi ɗi gorko o debbo, o inni kamɓe ɓe waɗi zina. Ko lewru jelu o foccetee? 160. Ii, o kansi mo bee ma. O wi'i kaari e kaari waɗi zina. Ko ɗiɗo kansi. So hawti o wi'i yimɓe tato, kaari o, kaari o, kaari o, kaari o, ɓe waɗi zina. O limti ɓe nayo, o wi'i ɓe fof ɓe waɗi zina. Ɓe fof ɓe ɗaɓɓiri mo ɓe inni min ɗo, min ɗo mi muñaaki. O foccante oɗo lewru 80, oɗa kadi 80, oɗa kadi 80. Amma si o wi'i goɗɗo kaari waɗi zina, hannde janngo kadi o inna kaari fillito. Ado o waɗeede hidde, ko hidde wootere o waɗde. So kansi mo laabi buy, ko hidde wootere o waɗte. Amma so o kansi mo o waɗaama hidde, o kansiroy mo kadi goɗɗum goo kadi fayi, ko on kadi waɗte hidde feere. Ari en fermi dambugal lande ɗen, kono almaami ɓen udditii ngal kadi. Wo goɗɗo himo arde, o ari haa ka juulde Shia ɓen ɗo. Ɓe tawi ko fewndo juma. Juma nayi. Fewndo juma, o wi, "A, jooni cippoɗen ɗo, juulen ɗo." Joɗo na ko juulde Shia. Tun goɗɗo inni, "Non, ko juulde Shia, ko on almaamiijo na Shia." Bon, ɓe cippi, ɓe naati, kono ɓe tawi fow ka alif haa ka yaa, fow ko Shia. Almaamiijo on ko Shia, ko noone no Shia juuli ɗon kadi ɓe juuliri. Wonde juulde ɗon o fillito, yo fillito fana. Jooni juma on laawike mo. Kono kala ka juma boni, ko yoɓitirte ko fana. Ɓe duwa yoɓude fana kingal ñallal ɗon. Tawi haray no gel ɗo non en holluno ɗo fii ɓe sumiraaɓe. Musidɗo meɗen wonnoɗo e jannginde, o faati, o waɗi accident, o acciri ɓeynguure ɓaawo. Ɓaawo ɗum kadi, paykun makko, yiite fuutino ɗon, sunni galle maɓɓe ɗen, hiɗe soki. Tawi ɓe alaa tan ɓe ka golle. Sunni ɗon kadi galleeji buy. Ɗum ko e nder koyin on ka wiyetee Sigira. E holluno ɗum ɗo, wonde haray yo mo bee yo yahu ka tawata no fewja toon e juulirɗe men ɗen, hollita jamaa wonɓe toon ɓen, jooni nde sookeejo, ko heɓuɗen wo, e tummbindiren ɗo, hewtiden gasayɓe hewtineede ɓen, ɓen ɗon kadi hewtinoya hatonjinɓe e mum ɓen. Awa, alhamdulillahi, ɗum woni ko heɓi. Maɓɓe, ɓe bawa siɓɓe ko joni.